Koto. Allah no okka goɗɗo o faala. O woya koto. Selu ɗin. Jaka, yimɓe no kafa endu, kono ɓe kafata jikku. Koto selu ɗin. A selay ɗin. Min ben sura ko min luɓi ɓe. Haa yeeso Allah ko min luɓi ɓe. An koto, a yehi a landike ɓe ko waɗi ɓe wo ko kamɓe ɓe wiima hin. Accu ɓe golla. Accu ɓe golla koto. Mi rewoyay ka suudu kiikiiɗe. Ben sura. Mi ƴettani Allah aadi. Si goɗɗum waɗi koy paykoy, mi wonay sabu sariya jogo ma. Ɓay koy paykoy waɗaama wiyaama e huunde. Paykoy Ali Yatiima. Sa dankotaako wota a sonju. Sa wallata wota a lorru. Sa okkorta wota a aybin. An a okkortaa ɓe, a waɗataa ɓe huunde, hiɗa jokki hiɗa aybina koy paykoy. Jooni ko sutago innaɗa woni wone wonki maɓɓe kin. Ella wo Allah, na woni Allah. Mi anndiniima tun wo na woni Allah. Nani? Ay, non koto ko mi haalanta ma kon ka. Si mi inniima gollugol no foti. Ɗee ɗoo golle ɗe wallitoto en. Ko foti, aaden jukkiino ko jooɗiiɗo e ronkere e wiimu. En golli hannde. En golli. Ko ni wakkillo am haale. Wonaa en ɓiɓɓe rewɓe ni. A faami, ko ɗum non miijitotoɗaa. Min si mi wakkilike, anndu alan ɗumannaade. Yiya fewjande fii yen gollude. Ko min non si mi fewjaniima a kotowa. Ko on no, jooni non min si mi fewjanii en. Ko e waɗi ɗum ko nafa. Hamdallahi. Janngo non en arta ga golle ka. Ko ɗon taw woni. Eno ko golluɗen kon hannde ɗo. Hannde ko gollen ko, ko 10 gollata golluɗen. Janngo en arata ka accen faɗɗi janngo fowtoɗen janngo. Ɓay min mi ronki fof ɗum ɗo. Ñande be ñande de goɗɗo golle, a jukkay. Koto accu ɗum ɗon gollen fii Allah. Janngo en golle, a yahan sa gollata an jooni yahana en ko mbayla. A faami, koto. Sittana lan ko mbayla e ndi ɗo goni non. Gasi jooni an janngo yaw toon fowtoɗaa toon, ɓay toon jahino toon ko ɗuwe, min janngo mi ara e ga mi golla ga seeɗa. Ade mo ko jukki. Jooni non koto min la faala yaade dow ko ɗum ɗo mi yara ndiyam. Hamdallahi. Ko ɗum ɗon da. Hannde amin ko joɗɗi ɗo ni miɗo wuli. Hannde de yano woɗɗo ngo fof no woldirde fii ɗo ka. Inna kadi a yahay kadi yaroya e ndu ɓundu. Ko ɗum ɗon da mo woni. Ko ɗum no waɗi. Ay. En addaali. Yar sa heɓa ɗo ndiyam ko yara. Yar ɗo. Ɗum ndiyam fof alaa ɗo. Habbu mi yaha ko ɓundu fii Allah. Mi neeɓata. Ɗo yara ɓay ko ɗum wiɗa. Ka neeɓuɗon de. Neeɓata. Anndi min ɗo, sina wona ma ni min mi yawata mi arta ɗo min wonno ɗo. Hamdallahi. Aleykum salam. Day jam. Ko min woni jonde nokkuure. Ko addu ma ga? Tawi lan ɗon ɗa, ko ɗum addi lan ɗo. Yaafe so tawi mi bonni on. Ay ɗo. Naam. Needi ko jooɓa. Needi ko wakkilaare. Mi hollete ko honto yaretee. Mi hollete ko honto woni yaretaake. Watti ɗum kadi, mi hollete keerol ko haa honto golloton. Nde nokkuure ko nokkuure an. Ko min anndi fii nde nokkuure. Ko woni tun, needi ko jooɓa. Nde nanuɗaa hito an woo, wota hulu. Ko min njaatigiijo maa o, yo Hamdallaay. Mi hollay on keerol ko waawoton gollude. Wota hulu, yo Hamdallaay. Awa. A nanii? Awa, mi hulata. An e kotoo maa, mi aray e wallitagol on. Awa. Sabu needi maa ndin. Awa, awa. A jeli? Awa. Nde nanuɗaa hito an woo, wota hulu. Nde yiɗaa lan woo, wota hulu. Awa, awa. A jeli? Awa, mi nani. Feƴƴu yaran. Ko min tusi. Ko yangi, yangi aduna. Hamdallahi, ɓuraa ko mi yewtu maa kon. Ko mi yewtu maa kon non, yo wonu hakkunde men. Wota wowla hay e gooto. Awa, si Alla jaɓi. Hara a weggitaali keeri ɗi mi hollu maa ɗin. Awa. Hara a weggitaali waɗaaji ɗi mi yewtu maa ɗin fii mun. Si Alla jaɓi. Yaw yo Hamdallah. Awa. Mi weltike moƴƴa non. A yaroy? Eh. Nani non ɗonɗiti. Nani non da wola. Ton ko an bonu woni. Ay gooto. A jooni a woltoto. Min de na mi woni haali. Anndi min ko ɗa mi yehi, ɓeyda ko yeeso. Ko woɓɓe goo, min na min. Min to, a yari ka? Eh, mi ɗonɗiti. En hootay. Woni en seeɗa gollen ka. Min ni miɗo ɗonɗa, kono min na mi yaroowo e ɓuri. Kutu accu gollen seeɗa. Accu mahi, ɗum donki fof. Kutu kanko o gollata. Awa mahi, immo. Kutu accu gollen. Ñamakoro. Naam. Ɗum miɗa waɗa lan piiji ko mi yiɗa. A dartani lan nayi ɗin, a naɓi lanɗan ɗan a jillindiri. Mi naɓi lanɗan ɗan, mi jillindiri e loope ɗe. Allah jaaraama. Mi ñaamude ni ni. Allah jaaraama. Ko ɗum ngoy artiri mi. Mi taw yo mi artu. Miɗo faalaa yaade ɗo, sadakaaji no waɗa a ley hollaande ɗo. Mi yaha, min kadi mi tawe. Naa fii kala ɓe arii ɗo, ɓe soodi nayi ɗiɗi juuɗe am. Ɓe inni yo mi ɗuytu, min mi ɗuytata. Min waɗugol piiji hara ko innugol fii musidal, musidal. Min mi tawaaka e ɗum ngoy. Min ko jawdi mi woni ɗaɓɓude. Ko jawdi am mi woni ɗaɓɓude. Awa. Miɗo arde to. Adano en tutte o hey. Ɓe suɗa. Na. Acce ko hay. Acce. Fii koy paykoy baylo on. Paykoy. Allah. Alhamdulillahi. Ɓen paykoy baylo on ɓe jonnuɗon ɓen. Mi jonnii ɓe ka ɓunnduɗa. Ka ɓunnduɗon. He. Awa eneeɓe ma yaali nani? Ɓe fertike ɗon fof ko Allah ɓe boy. Acci. A faala innde ɓe fertike ɗon on fii yo ɓe gollu. Ɓe fertike han laaɓi. A yii ɓe, ɓe maayaali. Ɓe maayaali de. Kono ɗen hawji. Jinna anndi si ngottoto goɗɗo accay taw haa yaha waɗa. Golla golle ɗen fuu haa sikka an lanni. Si jinna ngotto ma. Ka ngotti ma wo ƴiƴan ɗan tubba ɗo. Ka kine. Yaltira wa duru. E? Hewtaali taw. Ɓe fertoto tun, ɓe maaya ɗon, ɗi ngottooɓe ɗon. Ñamakoro an a annda. Ñamakoro a annda, iɗa ɗayti. Ñamakoro a yiɗi. Ka jon, ka wi'uɗaa ɗo yo mi jonnu ɓe. Haa hannde, ka hoɗo ɗo goɗɗo gollaali ɗo. Golluɗo ɗon wo maaya. Hay, sa ndaari ni hay ngorngu maɓɓe ngu yehi, ɓe annda. Ne? Ye, koy paykoy, Allah malkisiiɓe. Ko jaafi maɓɓe boni, ɓe annda. Tokku haaju ma, waalo ɗan ɗa heyi. Ɓurtin ɓernde ma. Moodi ma, hiɗa mari moodi, ko min Ben Sura. Min ɗo ko to. Kala tiindiiɗo lan ka hoɗo ɗo e jawdi. Kala tiindiiɗo lan e piinde goo. Hakkunde e Allah on tigi luttiray, o yaaray fuu fala fuu. Min ɗo, ko ma pini lan ko to koy paykoy ferto ɗo, hamɓe golla ɗum haa fuy waɗaani. Waɗay ɓe non. Ko ɗum ɗon ma pini. Acci haa ɓe seedoo ɗo. Si tawi ñamɓe feetii ɗo jooni. Na, Allah walli en. Hino neene alaa, baaba alaa, feetii watti ɗon. Keye maɓɓe fof min Ben Sura miɗo jogiti. Ɗon joyti. Ko non kadi. Si Allah waɗi ɗin ɗon jooni, miɗo ndaarude ɗo tippaare, mi ndaara, mi watta e ma, mi jomba. Miɗo haani jombude haa tato, hey. Giɗo, hey, ko an. Ɓuttin ɓernde. Na ɓuttin ɓe, ɗum ɗon non mi jaɓanta on ɗum ɗon. Ben Sura, accee. Ko ɗiɗo mi haani wondude e mum. O woye. Biro Sura. Mi yonana on. Ɗa yoni. Mi awa acce. Anndi, ɗum ɗon non mi jaɓanta on. Mi alaa jombude haa jiidoɗaa siwtaaɓe. Si ɓen ɗon ari. Mi jaɓanta on ɗum ɗon pellet. Ñamakoro e ari ta seytini. Hankadi hey. Mi hollete ko honto woni yaretaake. Watti ɗum kadi mi hollete keerol ko haa honto golloton. Nde nokkuure ko nokkuure an. Ko min anndi fii nde nokkuure. Ko woni tun needi ko jooɓa. Nde nanuɗaa hito an woo, wota hulu. Ko min jaatigiijo maa, yo Hamdallaahi. Mi hollay on keerol. Koto. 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 Min ni ma ngal lakkorgal to. Ko ta suudu ngal nder gal. Ƴettu ngal wallina ko piiji gollirɗi ɗi woni. Ta suudu ngal. Ɗum wonni ma mi ronki. Ƴettani la yawno jonnugo ɓe ya kimpon maɓɓe kun. Awa pisa aru. Aru ko aru aru ko ɗen golle ɗen tino kay. Ay, ko ɗum. Ay tino non ko je ka. Itti ko inani. Awa. Nde yiite ɗo non. Lega fii ka ɗo ma saaku kembo on. Mi komandike fii saaku kembo on. Min ni jooni ko ɓe adda ngen. E hannde kiikiiɗe si Allah jaɓi. Hamdallay. An koto. A taw mi habino to ma ɗo wuldaano. Awa. Fii mbaa ngesa mba wonɗa e memminanmi ɗo. Mi ɗallete mi ɗayantaama. Mi suuɗataama. Ka miñan an ni. Bana mi fenaani tigi tigi on, hiɗa anndi an tigi fii o affaire ngesa. Mi waawataa ɗum. Min keri haa hannde. Min mi yahaali e waɗugol keri. Mi jokkaali baaben ni suufa. Min ko ɗo mi anndi golle. O an kadi. Ko habbi ko non tun maapin ma? Wonaa ɗum non tun maapin ma. Ko anndingol ma. Keriije ko jaccototen ko e mbaa ngesa. Mi tafanay en ɗo. Ɓay golle ɗo on. Hiɗa anndi ɗum non ɗo ko e ronu. Ko baabe ronu ɗum non. Ɗum ɗo si min ma mi waawata are mi feni. Jooni non ko waɗanta en Hamdallaahi. Tafana en keriije ɗen. E teeni fof mi tafana en ɗo. Yaha ka ngesa, remana en ɗum, waɗana en golle. Ɓay ɗum ɗo ko annaaɗen e fii golle mbaa ngesa. Koto abbo. Si ko ɗum non maapin ma. Ay si a maapaaki fus. Wiigol min tigi ɓiyaw. Law waawi goy. Kono ko ma wallindirde. Ma mi wallito ma wallitoɗaa lan. Ko enen ni mi sutondiri ɗo. Fii on ɗum koto. Si ko fii ɗen golle ɗon, mbaa ngesa, woto aanine, en gollay si Allah jaɓi. Ɗa anndi min hila wooti ɗen golle. Ɗa anndi baaben ko feƴƴunoo kadi, addu ɗo ɓe feƴƴi. Ɗa anndi ko menen fijaanoo gesa, an on a jaɓataa. Kono wiya ɓay ɗo ni ni, ko enen ɗo sotondiri ɗo, ko maale wallitoɗaa en. En fof ɓay ko an woni janoo. Wallindiren, en wallindira e woni. Awa, gasi. Ɗum non fof. Ka fiji kan haali. Ɗum non fof hila jaɓi. Kono koto ɗo ko ma wallindire. Woni en moƴƴinii ɗo keriije ɗen, taway lan ni an on wota hul, mi fuɗɗante en golle ɗen. Golle ɗen, mi sende ɗo fuɗɗoɗen golle, mi holla ma ko honno. Ɓay a jaɓaano law. Ko ɗum ɓe innata, mo neene baaba ko fuɗɗo ɗum aduna. Jooni non hino baaba waalike maayi. Hamdallaahi. Jooni non a anndaa fii mum. Hamdallaahi. Koto. Hamdallaahi. Na. Ko baabe ngal ngacci ko ɗum mi ronnata. A faami, ko ɗe golle ɗo min ɓe acciri lan ɗum. Sa anndi non e remoya ton, e remoya ko gasi. Kono billahi wallahi si woni tun miɗo ronki haray mi yahoyta de. Koto. Si woni miɗo ronki ko golle ga mi yahoyta. Koto ta aanu fii mum, a faami. An si tawi tun a waawata min mi yaha mi golla. Kono ɗo on je fuɗɗoɗen gollugol, waɗen batte. Baabi. Ko honɗum waɗi? Waddi lan hannde ko mon ɗo naati ɗingol hannde. Ko fii baabi on. Koto? Ko honɗum koto waɗi? Hay fus ɓe waɗaa ko boni. Kono ɗee balɗe ɗo, baabi no sunjude lan moƴƴana. Sonjama? Ko honɗum o sonjirma? Ko honɗum koto sonjirma? Ko kamɓe, ko mi nawni, mi fewndike. Wo yimɓe ni no yaltude fii yam moƴƴa non. Kono ɓe yaltooɓe fii yam ɗon fof, e gooto haraali fewti lan ɗum. Sura. Naam, baabe. Min ko min woni baaba en ma. Halal. Sa yi mi ƴettiima, mi naɓiima ka koto, ko ɓay koto ko lanɗo. Ɓiɗɗo am bajjo ko an. Ɗa labaa ɓuri fow, ɗa foti ɓuri fow. Min, si a okkitirde ko min baaba en ma fewjata, koto wata fewjude ɗum. Koto fewjanta ɓiɗɗo an debbo, yo goɗɗo resu mo. Min kala tiggoowo ma. Hey, min remoowo mo naadata buy ka kayboru mum wataama jombude. Donsoojo jombaali ma. Min. Taalibaajo jombaali ma. Bayloojo kan ɗum ko wakaza ɗon haalaaka. Min ko marɗo jawɗoji. Ɗa mari kaŋŋe. Ɗa mari kaalisi. A remay, ɗa mari leyɗe, ɗa mari dingira na'i e be'i, e ko nanditata ɗum ko on jombete yo Sura. Haray non, itta hulu. Mi yahay mi tawa koto. Si koto non faalaaka yo men haɓu men taƴa enɗan, o tertoto ma yo Sura. Nani? Min an ɗo. Bajjo gudubbe. Mi jombetaake hannde. A jombetaake janngo. Mi jombetaake faɓɓi janngo. Lanni. Nani? Wallin ɓernde ma. Yoteeɓe ko nanata. Waltin ɓernde ma yo boboru. Kaŋŋe an ɗen. Nawnata mi ona. Jali. Hara non yo Sura. Baabe, min mi weltaaki ni. Awa muñño. Ni de balɗe ɗo fop baabe no jokki lan jombe, jombe, jombe. Jombetaake. Mi waawata. Ngari ma bontata. Nani? Ngari ma alaa bontude ko fes, fes, fes. A ñaami? Mi ñaami. Hari na nawuno conci an ko teelaajo on. Ɗum ɗon fof. Allah waɗi golloowo on yaanaali na yahande conci. Awa aruma heewi ɗowtete. Yo Sura nani? Fowtiran ɗo seeɗa, yewta ma ɗo piyo. Nande ko ni? Welu kon. A waala yewtude ɗo, min mi alaa fowtere non. Mi yewtan ɗo ko yewtata nan ko mi yaha, ɗa waawi fowtaade ɗo ken. Oh, merci. Koto. No. Anndi ko ni? E wondi ɗo haa jooni a fewndike. Ɗum non, non wonden fewndaare ɗon. A duwaama non tiggude. Hannde, hannde, ko fewndi ɗo. Si neene e baaba yaccanan ko aduna ɗo, ko ɓe feƴƴin ɗo to, ɓe tegi. Enen non, enen kadi, si en accaali woɓɓe.